Onko no danino ya ina wana tana akunde debwe jam galle modam neno ya neno akunde village wa famano fama ni village wa ni di fama kono non ko woni sasa ko bodo be ngacata nena mokoloto yay boy mokoloto fama jallo jeri fama e village wa dace ya do be njata dace nandir be kalta kuneji lali yawo na dumi alaikum salam ma day tam ko rek ma dem ne jam woni galle man celli kam mawɗum ni i anene ɓuuɓi koy ko jam ko jam kay ko gayasi hande no comme jiɗɗo jewten à propos de mon mélodie Mohamed on mbiyata Mohamed par ce que gogo gila o ummi Amérique o ari ɗo e Fouta Allah ne waddi amen gongo ni mi anna jinnaɓe makko mi anda yum makko mi anda bam makko nallo wonno yi kam o yiɗi kam o haalni kam ko wone makko wi ko jiɗɗoni minne noon mi añanimo mbimi noon so neɗɗo yiɗima a yiɗat ɗum Allah waɗi min jaltidi kalto noddi kam mi notomo ala fof somi jaadani ɗo e Fouta he kadi ala fof komin baddani mo tawno mbor yiɗimo haydara mi salanahimo mi yi saha mi hokkimo hooram ndax yiddam mais so Allah waɗi ɗum fof hami wattiyade galle mabɓe omo riiwami walla mboɗo noddamo téléphone o ɗeftata ham walla omo furomi omo waɗa mi gandanɗa hoore ma kere muusi kam par ce que y a un changement par ce que ñanden mi hino ha galle mabɓe min baddi par ce que ko waɗatami ko e ko wiyatami ko welanima ha so Allah mi hino sah ha mbimbor nawon police mi nana mbimbor waɗan porte plainte ala binte ɗon kam mi taƴat haala ma mi jaaboma bintoyam nden de ma weddo plainte ma an sa porti mo mélodie plainte ko hawo nangue walla ko an ha nangueɗa ala fof ko addannoma dogen saka dartuɗen ayi noon ko gueɗe ɗiɗi woode aduna neɗɗo so tawi Allah waɗima a tagama a woni debbo poɗɗa ko hiisade hoore ma ganda holi an wona neɗɗo ara wima assalamu aleykum tan mbiya ɗum waleykum salam kadi an hayso wona ɗum ni an ala ko majjoɗa e gueɗe Mohamed gila nde ummi Amérique ha joni ala fof ko majjoɗa e gueɗe makko saabu mo yinno o waɗi ɗum e nder ɓerde makko ko sehil ma an kam a ñantima koye merci ɗeɗo balɗe en dañi kalis an joom galle ma ba min ngala haydara ko wonno koye ma mbawada hande comme garɗo pour en jewtu gila jaami hôpital ngarmi to village kalanmi ɗum résultat o guinden ha joni kam o deeƴani o wi ko jiɗɗoya Dakar te village kanko ko bonno ɗum ɗo formation restauration ah bon yeye jogui diplôme aji makko fof félicitations merci joni noon kanko anda hay goto toon Dakar te an a jogi toon ɗum ɗo connaissance uji
min noon mbimo sombo yaha o accata kam ɗo te an kam ka jaho Dakar an kam kanko ne so yeehi min hay goto feddortake ɗo ayni nenam kam wuura ɗum tagi joni noon komi jinnoɗo somin jeehi Dakar hay soko appartement goto luɓamin par ce que an machallah aɗa heewi galleji luwamin minen ala mi luwata so min luwa on appartement min mahani gallam pour mi luɓa baba aɗa heewi galleji di eyi lummin tan ɓe yurmi kinoni hen so ɓooyi hen ene gonɗa cokoyonel sa ñaagui Goustapha rokkaka tan gona ɗo aɗa yurmi kino ala fof ko majjuɗa e hakkude makko e faama wodde so tawi o dartima a jaɓanimo wadde kay annene hoorema juumi ay ko ɗum ɗo noon woni ko haalte ko ɗum ɗo noon woni ko haalte ko perta 10 perta lestek taw ala fof ko mbawɗa hen mais ta Yacine wona felade konngol ma de koto Allah fere balɗe ma par ce que min sayi mboɗo waɗanoma ɗum fof ko yiddam te wonko min kalduno o yino sa haw wiyomo nawami Amérique mais ɗum fof no wawi waade min affaire Amérique tagani mi nadde makko ko yidde tan par ce que pelen to mi ƴeewi hami ƴeewi ala mo miijimi hen so wona an kadi mboɗo hirsuma mbo tottuma ceer noon olof wiyata Binta enen ko pular kalten ɗo ko jolfuɓe kaali ko enen en kalani ɗum plainte mo mbiɗa o aɗa hersi Allah aɗa hersimi yo Allah hersa kono noon ɗum ɗon fof e waade noon kadi ko muñal mbiyatmami ko ya muñ kadi muñirta ko mbete janggo ko wayni no wasa heɓtadema hunde fof e aduna moƴƴirta no bonirta kadi no moƴƴirta so Allah tagima waɗima debbo a andat ko jaaɗa ummade mo Amérique noon e ardemo ɗo takanima tan ko wima yawaɗama tan jaɓanama so perde ɗe gari ko an hettata hen oto way kadi sa woyi ɓerde ma nde so ɓooyi tan ma jippo kadi hokkuma janggo e jaam ko wayni wasa heɓtadema neɗɗo il faut anda holi kañum hande ko mbaɗanɗamo ko so arde perde ko an mo haɓɓi bagage mo fayi Dakar yeehi Dakar hande hay goto anda ko honde hen te so Allah newnanimo ko pewno kayitaji makko o habba bagage makko o fayi avion o fata Amérique perde so ari ko an arani wona kanko ay gorko ko programme mum tan hiisi ko heddi ko an ƴewata ko mbaɗɗa ganda ko mbaɗɗa mbere janggo e jaam inde bonde ne wasa yaltandema ka cukalel to ko salalaɗo jaaɗa sukunu ɓaleeru kay ala ko manquereɗa gartire hakkillaji mon ɗi min ko ɗum joguimi ko mbeɗa wasiyoma janggo e jaam ko wayni wasa heɓtadema ta Yacine momilide suusi waddimi noon on suusiyade oppami ɗo ala ɗo heddoto kay ko yettoyimo kono wadde kay o waɗi le coup est déjà parti ala yoni Binta accu bojji ɗi ɗum ɗo ƴettata hen leçon de aduna ko jangde tan woni hen ɗum ɗo joni ma jangguine janggo e jaam ko wayni wasa heɓtadema kala ko safrira bojji noon hankandi muusi woppir noon tan anani kay oppo bojji ala oto way gaddana min somi yi goyowo tan guitam ɗe gaddat gonde accel noon ko ɗum tan woni aduna et puis village meeɗa andude pour min ko gueɗe solaire aji tan ne jiirumomi ni tan pour min ɗum woni golle makko village savais même pas que o waɗi formation hôtellerie omo wawi ɗum kay ah bon machallah omo wawi ɗum ça c'est bien parce que neɗɗo koma jogam meccal a ɓooyi haala nden noon haala pour yam garle galle o an e makko meeɗa jabde wona mi jaɓani par ce que mi yiɗa ɓurta ɗon kam ko mi yiɗa ngara e galle o c'est tout juste que somi gondi ɗo kanko no wawi ɓostuɗemi kanko gorko ma et puis deuxièmement maw yiid safrude hunde hakkude moɗon taw wawata omo itteni jeeɗa te jinmi ko gonon indépendant e nder couple moɗon taw kala kaɗa heewa hen ko onon jogui taw onon jogoto no wiyete kadi no pewnir toon couple mon et tout ça là galle kam nan Dakar
cuuɗi kadi nan toon wayno leydi et puis deuxièmement no mbiruɗa ni nene ma wurani yo Allah buubon mais hattane kadi aɗa jogui baaba ko heddi ko noddanam joom galle ma par ce que ko haalama tan kalɗa ɗo mi anda so taw kanko komo yiɗi ɗum mi anda so taw konngol ñañata koye konko joomum yo ar ɗo min kalda o haalnami yidde makko e ko yiɗi wadde beele min ɓeydo famde ça veut pas dire que mi gumani ko kalta ko min jiɗmi ko somiɗe jetta décision mi yaaɗi hen sa yeehi wimo janggo ou bien kikide so dañi temps heure mo dañi temps fof yo rewɗo min jewte ko heddi ko ko noon ɓuuri sirde gona e sara makko kala ko poɗɗa wadde mbaɗon kala ko poɗɗa yaade safaro et tout ça la mbaɗon et puis mbasa négligé aussi kadi ko gonduɗa ko mbasa jolde hen affaire uji rewɓe aɗa ɗumina hakkude ma e joom galle ma a nani no mbirumami ni et félicitations encore une fois merci beaucoup yeni a welti weltima kay merci Diarra noɗanam Alseydi led Mokoloto, yay boy, Mokoloto, Fama Jallo Jerry, Fama e village wa, DEWGAL wana jawdi.